Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل العاشر في آداب الضيافة. Ha? Keerol 10ɓol ngol ma dambugal 10ɓal ngal fii neediiji koɗu. Diyaafa, hoɗegol ma hoɗagol. Koɗegol ma koɗagol. Needi koɗu. Al muslimu, julɗo on, yu'minu, himo gomɗina, bi waajibi ikrami dayfi, waɗɗagol teddingol koɗo. Julɗo gomɗinay wonde teddingol koɗo koko waɗɗi. Wa yaqduruhu qadrahu. O mawnina ɗum embere mum nden, o kippina ɗum e place mum. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Qadarahu, yaqduruhu, ko waɗugol huunde embere muɗum, mawningol nde no haani mawninde non. Wa yaqduruhu qadrahu al-matluba, o mawnina ɗum embere mawnugol muɗum ɗaɓɓaangol ngol. Wa dhalika, ɗum ɗo, li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu maako Nelaaɗo Allah, yo Allah juulu e makko hisina mo, ka o maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu." Mo woni tawi no gomɗini Allah, no gomɗini ñalorma sakkitiiɗo on, ko ñande darngal, gomɗini ñande darngal, yimɓe ɓen fow immintinnoyte ɓe hasbe mo bee ko waɗi kon. Mo no gomɗini ɗum ɗo, fal yukrim dayfahu, yo teddin koɗo makko nani. O ɓay Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, waɗi julɗo on no waɗɗii mo, yo gomɗin wonde teddingol koɗo no waɗɗii. Wa qawli, e konngol makko, o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fahin, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir," mo woni no gomɗini Allah, no gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, fal yukrim dayfahu, jaizatahu, yo teddin koɗo makko, wonɗo e rewde ka makko feƴƴa, jaizatahu, yawtugol makko ngol, werde makko nden. Yo teddin koɗo on haa, maana, ka o kippi ɗon haa o feƴƴa. O wi, "Wa ma jaizatuhu?" Qala, "Wa ma jaizatuhu?" Ɓe wi, "Ko honɗum woni jaizatuhu?" Qala, Nelaaɗo maaki, "Yawmuhu wa laylatuhu." Ko ñallal makko ngal e jemma makko on. Maana rewgol makko feƴƴangol, so o wonii ɗon, beru jemma e ñalorma, yo teddin mo, yo wernu mo, embere on dumunne ɗon. Wa diyafatu thalathatu ayyamin. Koɗu waɗɗiingu teddingol koɗo on e nder mum ko balɗe tati. Fama kana wara'a dhalik, ko wontiroy ɓaawo ɗum ko, si feƴƴi balɗe tati ɗen, fa huwa sadaqatun, haray ko on tigi waɗani koɗo on ɗon kon ko sadaka. Amma e nder balɗe ɗen tati, ma ɗe balɗe, ma jemma on e ñalorma on. Ɗo, koɗo on ari kama, o alaa nokku ka o cippo, wernugol mo, e ittingol mo kooƴe, soƴƴina mo, hirtina mo, ɗum ɗo fawike ma, ɗee ɗo balɗe tati, muññu. Si feƴƴi ɗee ɗo balɗe tati, tawi haa jooni, himo ɗon, o waynaaki. Ɗo, haray ko okkortaa mo ɗon kon ko sadaka. Onon waɗɗaaki ma hannde kadi, so a yii mo jooni haa ɗo, haray jooni on ndaaray nokku goo ka weeri ɗon kadi. On haray, a waɗaali ko harmi. Fii kala haray a waɗaali ko haani, kono a waɗaali ko harmi. Wa lihada, ko sabu ɗum ɗo, kana al muslimu, julɗo on woni, yaltazimu, himo waɗɗintinno, fi sha'ni diyafati, fi fiyaake koɗu ngun bil adabi taliyati, ɗi neediiji arayɗi ɗo. Sabu ɗi maakuuji Nelaaɗo ɗo, waɗi julɗo on, o farlay hoore makko, telen ka koɗu e ka koɗo, ɗi neediiji arayɗi ɗo, o jogitoo ɗi haa sattake. Alif, alif on, o wi fi da'wati ilayha wa hiya. Fii noddugol e koɗa, noddugol koɗu ngun, hombo noddata invita yo wonu koɗo ma? Needi noddugol hoɓɓe. Wa hiya, ɗum ɗon woni, ɗin neediiji ɗon woni aranun ɗum, an yad'uwa li diyafatihi al atqiya'a duna al fusaqi wal fajarati. Ko nde on tigi noddata fii yo koɗo ɗum hulooɓe Alla ɓen, hara naa faasiqiiɓe, naa bonɓe ɓen. Nde wonnoo, si an noddii bonɗo faasiqiijo, waɗoowo ko boni, a wernii mo, a ñamminii mo, o waɗii ko boni, sabu nden haarande nde haarnoɗaa mo ɗon, haray ya jogii pourcentage ko o waɗi e bakkaatu kon. Li qawli Nabi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ko o maaki, "La tusahib illa mu'minan." Ta wondu dey, ta teekudu si wonaa gomɗinɗo. "Wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun." Wota ñaamu ñaametee maa on si wonaa huloowo Alla. Sa noddii bonɗo, faasiqiijo, waɗoowo bakkaatuuji, a wernii mo, a ñamminii mo, ko o waɗo yeeso woo, haray an kadi a tawaaka. Nelaaɗo maaki ta wondu, "Wala tusahib," wota teekudu, wota wondu. Musahaba ko teekudugol, ko wondugol. Ta wondu si wonaa gomɗinɗo. Ko waɗi wondigal ko raaɓindiray ɗum. "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Ta lanndo neɗɗo ko hombo woni mo. Ndaaru ɓe o wondi ɓen. Ɓe o wondi ɓen no wa'i woo classe mo ɗon. "Tayru samai ala ashkaliha tagaw." Ɓe wi ko nandu ni wirdata. Ɗimmun ɗum, "Alla yakhussa bi diyafatihi al-aghniya'a duna al-fuqara'i." No jeyaa e neediiji noddugol koɗo, wota on tigi hertin e noddugol hoɓɓe ɓen, alɗuɓe ɓen tun, o acca waasuɓe ɓen ɗon tun, o acca waasuɓe ɓen ɗon. Kanko ko invitata o, yo ar koɗo mo ko alɗuɓe ɓen. Miskinɓe ɓen haccitande makko alaa. Ɗum ɗon kadi moƴƴa. Ɗo haray ko goɗɗum woni ɗaɓɓude. Li qawli Rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ko o maaki, "Sharru ta'ami," ko ɓuri bonde e ñaameteeji ɗin, "ta'amul walimati," ko ñaametee haaju. Walima ko haaju, no ɓura gollitireede ko peera. Kono kala munasaba, kala ka mooɓondira munasaba, defa, ɓe ina ɗum walima. Hay si ko denna bo, si defaama, o ñaametee no wiyetee walima. E teddingol fayɓe. No watta no law, woɓɓe defa, nodde e muɗum, o kadi ko walima. Wonaa walaa'imuuji ɗin fof woni ko dagii, woni sunna. Kono ka innde, no wi'ee walima. O wi ko ɓuri bonde e ñaametee on fuu, ko ñaametee haaju, yud'a ilayha, no noddee e on haaju ɗon, on peera ɗon, al aghniya'u, alɗuɓe ɓen, yo ɓe ar ɓe ñaama, dunal fuqara'i, gaa e waasuɓe ɓen, waasuɓe ɓen terte ɗon, yawtee ɗon. Awa yo Alhaji Kaari en yo seeno, awa on windani Alhaji Kaari en, Sheikhu Kaari en, Ustaadu Kaari en, Docteur Kaari en, Excellence Kaari en. Tawa moodi Kaari kan no yawtina ɗon, gite no dakko ɗon. Ka on no ka ñaametee ƴettaade fof kiddina o, on ndaara ɗon, on belƴindoo ɗon, on ndaara ɗon haa ngal muutoyoo. E naɓa ɗum ɗo ɓe no, he ɓe no wernaɗa, a ɓe kay kan no wernaɗa, on anndi ɓe laamu ngon ko ɗa werna, on anndi liigol ngol ɗa werna, hannde ɓeɗa ko ɗa werna. Moodi futtiri en ni kadi ko on to wernira. No fayda ko si lukki. Idan maanaa mum, si a nodday koɗu, a invitay, ajillu. Envuto alɗuɓe ɓen, kono envuto kadi waasuɓe ɓen de. Tati on, alla yaqsida bi diyafatihi at-tafakhura wal mubahata. Wota o faando e invitation makko on, at-tafakhuru, on ɗon tafakhuru. Maa bi mantagol, wal mubaha, e foolondiro. Mubaha ko hollugol min ko mi waɗi kon kaari waɗaali waɗum. Yee ko on geri ɗon kon, wi mubaha. Yani foolondiro. Taw on ko foolondiro ma mantondirgol. Wiigol on geri goɗɗum ɗo, ñaameteeji ko waɗa ɗo kon. Hari sifa ɗum waɗaaka. No ɓuri ka Alhaji Kaare. Alhaji Kaare ko wanno ko no ɓuri. La. Bal accu yaqsidu ko o faandoto al istinana ko ñentingol, sunninorgol bi sunnati nabi sallallahu alaihi wa sallam, sunna Nelaaɗo on, yo Allah juule e makko hisina mo, wal anbiya e annaba ɓen min qabli ko attino. Annaba ɓen ɓe wernayno. Ka Ibrahima, on Ibrahima alayhi salatu wassalam, Walladhi on mo tawata kana woni no yulaqabu, himo jammano bi Abi Difan, baaba hoɓɓe. Difan ko jamu dayf. Ko wiyeteno ko baaba hoɓɓe. O anndi no woodi woɓɓe, dankotono miskinɓe haa ɓen, ɓe inna Abul Masakin. O woodi sonnaajo wiyeteno Ummul Masakin. Sonnaajo Nelaaɗo goɗɗo goo ko no jammano ko Ummul Masakin. Kama yanwi biha, wano o anniyorta kadi ngu koɗu ngu o noddi mu e mum, idkhala sururi, naadugol weltaare, alal mu'minina e julɓe ɓen, wa isha'ata al ghibtati, e saakutugol welo welo, wal bahja. Ghibta ko Hono ɗum wowlorta, ghibta, ko yiigol jooni goɗɗo no jogii goɗɗum, inna, ɓe, wattimmi kaari, hara min kan lammarno sifa ko o mari ko, min kadi mi waɗa sifa ko o waɗi ko. Anndi ko ɗo sennda hakkunde hasad e ghibta. Ghibta ko yelagol neema mo yii e goɗɗo, himo neeminora on neema, mo waɗa moƴƴereeje muɗum, yelo kañum kadi, haanino kañum kadi heɓa sifa ɗum ɗo, waɗa sifa ɗin moƴƴereeji. Ɗum noon ko ghibta wiyetee. Wooɗegol. Wal bahja, e weltaare fi qulubil ikhwan, ka ɓerɗe musiɓɓe ɓen. Jooni so tawi a noddii jama, miskinɓe, alɗuɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, e a noddii ɓen ɗon, a ñamminii ɓe, a yarnii ɓe, a moƴƴike e maɓɓe. Haray mo ɓe no yeeli, haanino hara kañum kadi no mari sifa ko marɗaa ɗon ko, waɗa kañum kadi ko waɗɗaa ɗon ko. No gasa ɓen ɓe mara yeliiɓe ɗum ñande goo, kamɓe kadi ɓe heɓa ɓe waɗoya. Ɗum waɗa haa woɓɓe goo kadi marɓe sifa ko marɗaa kon, kamɓe kadi ɓe waɗoya sifa ɗum. Moƴƴere nden saakiti. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a. A heɓay ko ñembe. Tawa ko ɗum woni ko faandiɗaa. Ngol noddugol ɗo ko noddugol tawa wonaa fii mawninkinnaare, wonaa hollugol ko kañum woni Alaaji Kaari, kañum woni kaariijo. On tigi faandi ko ñentingol Nelaaɗo, Nelaaɗo wernayno hoɓɓe, ñammina ɓe. E annabaaɓe artinoo ɓen, e Annabi Ibraahiima, ɓay ɓe malaykaaɓe arnoo ɓen ko, ɓay ɓe hiwrike laawol. Ko kisan o yahi o nanngoyi nagge o wallini o hirsi. Anniyoɗaa ɗum ɗo kadi ko fii yo julɓe ɓen yo heɓu welo welo, weltaare. Anndaa si tawi ɓe ari, ɓe ñaami, ɓe yii yeeso maa ngon no henti, nda cippitanii ɓe on fof yo on jooɗi nokku gooto, ɗon kafi, on ñaama, ɗon yara, ɗon fija, ɗon jala. Hada welo welo ka ɓernde maɓɓe, ɓe weltoto. Arɗo yiidu no wo kadi weltoto. Laawol kisal ko Anniyoɗaa ko ɗum ko fii yo julɓe ɓen yo ɓe welto. Fii yo yimɓe goo kadi yii sifa ɗum ɗon, ɓe ñemba kamɓe kadi. Naam, yo taw hara ko ɗum ɗo woni anniye on. Nayi on e neediiji ɗin, alla yad'uwa ilayha man ya'lamu annahu yashuqqu alayhi al-huduru. Wota o noddu e ngu koɗu ɗo, maa o invitation ɗo, mo o anndi no satta e makko haa argol ngol. Waɗanay mo freeji, tampinay mo déplacement, accintinay mo piiji ɗi o jokkunoo, activité ji makko goɗɗo goo, goɗɗi goo, hara o fewtinaali mo noddaandu, ɓay mo fewtinaama noddaandu, haray waɗɗike mo jaabagol. Aw annahu yata'adha bi ba'di al-ikhwani al-hadirina, ma on tigi haray ɗa anndi oo ɗoo, o lorroray yoga e siɓɓe arɓe goo. Ɗa anndi oo ɗoo e oo ɗoo ko ɓe siina fayda, ko ɓe contre oo ɗoo, sago oo ɗoo ka oo ɗoo tawa, oo tawataake. Sa noddi oo ɗoo, ta noddu oo ɗaa. O wi'i, tajannuban li adiyati al-mu'mini al-muharramati, sabu woɗɗitagol lorrugol julɗo lorra harmuka. No annda lorrugol julɗo no harmi. Jooni non si tawi a noddii mo, hiɗa anndi argol mo ngol no satti e makko, tampinay mo, lorray mo. O ettike ɗe haa o lorrike ɗum, o ari, haray ko an fawi mo ɗum. Si a addii mo, tawi hiɗa addi ko ton woɓɓe goo mettayɓe mo. Ɓe annduɗaa oo ɗoo, ɓee ɗoo ko ñaari e ndowru. Ɗon kadi haray o yaltiti, o tawi o e ɓernde makko, kaari waɗii lan ko mi yejjitantaa mo. O nodda mi, mo anndi kaari no ton, mi mo anndi ko woni hakkunde amen ko. Lorrugol julɗo ko huunde harmunde, noone lorraaji ɗin fof ɗum yonti rento ɗum ɗon. Ba fi adabi ijabatiha wa hiya. Ɗa ko neediiji noddugol e ngu koɗu. Ɗo, ɗum woni alif o nandi ko jallo, jallo on ko noddugol ka koɗu. Ba on ko neediiji jaabagol ko noddaa kon. Alif, an yujiba da'wata wa la yata'akhkhara anha illa min udhrin. No jeyaa e neediiji ngu koɗu ɗo, noddaaɗo on yo jaabo, yo nooto, hara on o leetaali. Naam? Nokku goo yiɗi, nokku goo yaadaali. Onon ton ɓe boɗeeje ɗe ndaa, ko onon woni ton? No filliti, filliti ka. Jooni onon ɓe fillitiiɓe haɓɓe ɗon taw mahen, haa ndaaren ko on ɗum. Tawi no woodi ko ɓeydi ko marɗon ko men mara, on tuma to on weeɓitoya ɗum no mamɓe. Idan no jeyaa e neediiji nootagol koɗu ngun, no jeyaa e neediiji muɗum no waɗɗii on tigi nooto, wota o leetu, si wonaa hara ko nganto. Ka an yakhsha, wonde o hulata dararan, lorra, fii diini, ka diina makko, aw badani, maa ka ɓanndu makko. Si tawi o huli, so o nootike ndu noddaandu ɗo, ta lorra heɓoy diina makko kan. O anndi goɗɗum waɗoyay ton ka diina makko, bid'aaji no nder ton, maa shirkuuji no nder ton, maa jikkuuji bonɗi no nder ton, wirtereeji rewɓe no nder ton, sifa wano ɗum ɗon. Maa mo hulani ɓanndu makko ɗum tigi, wulita o fotta ton e mo ñawlino. O nannga mo, o wirta mo yeeso yimɓe, maa o focca mo. Maa no gasa ka laawol banndi no ton, maa ko wayi ton, no anndi ton tigi no huli goɗɗum, ɗum no jogii nganto, no yoni nganto ko on tigi o tultira noddaandu ndun. Li qawli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Man du'iya falyujib." Mo noddaama yo nooto. Musiɗɗo ma noddiima e haaju mum. Miɗo jogii haaju. Miɗo jogii ɗo, miɗo annii ɗo waɗugol moƴƴere. Miɗo waɗde huunde kaari. Ngal maaki yo tigi nooto. Wa qawli, e konngol makko ka o maaki, "Law du'ita," si tawii hara a noddaama, "ila qura'i shatin," e koyngal dammol. Aw law du'itu, si mi noddanooma min, ila qura'i shatin, e koyngal dammol. Qura, ɗum ɗo woni mbaggiri balawal ngal. E mbaggiri balawal damma, hara ko ɗum ɗon defa, mi nodda min, mi yaw mi ñaama, la ajabtu. Ino min taɓani ɗon fanɗi mi alaa yaade. Na dammol timmugol. Maanaa koyngal timmungal. Wala uhdiya ilayya zira'un. Si tawi mi neldaama koyngal yeeso. La qabiltu, mi jaɓay. Zira ko ɗum ɗo. Ko koyngal yeeso kono ko ɓorɗo ɗo heɓi ga. Ɗum woni zira. Qura, ano suɗaneeɓe ɓen, koyngal fof ko qura ɓe wiyata. Walla qura, ko ati tolimu koyngal qura. To aslu qura wona koyngal ngal fof. Ɗum ɗo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum holli ɗo, ko wonde hay si tawi ko ñaametee mo ɗuuɗaa, maa mo mara valeur haa noddoɗaa e mum, tawi hannde ko nder ɗum ɗo mi alaa yaade. Hein? Yahu. Ɗimmu ɗum e neediiji ɗin, alla yumayyiza fil ijabati bayna al faqiri wal ghaniyi. O wota on tigi senndindir ka nootagol hakkunde baaso on e alɗuɗo on. Si baaso noddiima, no faalama ka makko, ɗiɗo koɗum ngun ɗo firta wonde ko tuŋarankoojo, iwoowo ka woɗɗi tun. Ko kala haaju ka neɗɗo waɗi o noddi. Si tawi ko galo nodduma, nooto. Madama ko lorrata ka diina ma alaa ton, e ko lorrata ɓanndu ma ɗum alaa ton. Si ko baaso kadi nodduma, nooto. Tawi an ko si ko patron men tun mari haaju si yaha. Si ko denna bo tawi ko Alaaji Kaari en, awa, Excellence Kaari en, ɓee ɗo, a yahay tawi ñaameteeji nooneeji ɗin fof waɗa ɗum, ano waɗa laccirinoɗaa, ndabbanoɗaa, foññenoɗaa, ɗum ɗaa e ɗum ɗaa noɗaa, salade noɗaa, si ko ɗon a yahay. Kono si tawi ko Petit Mamadou, tawa on hara ko piihoy ɗuma, ko piihu ngooɗum tun woodi ton, ɗum ɗon a yahata. O haray a yaaraali e sunna on dey. O wi wota a senndindu, madama ko julɗo, musiɗɗo maaɗa noddu ma, o alɗi wo, o waasi wo, si na hara a maru nganto, yahu. Li anna fi adami ijabati al-faqiri kasran li khatirihi. Sabuna no e nder anngal nootagol baaso on noddaandu makko ndun, no ɗon helugol ɓernde makko nden. Kasran li khatirihi, ɓe inna kasara khatirahu. O heli ɓernde makko nden, yani, jooni, ɓernde makko ndun taƴi, hannde kadi jooni, aɗa suusa. Mi nodduno ɓe ɗo, hay ɓe ara, mi suusa hannde kadi, mi huli ɓe, suusa ɓe. Ɗum ɗo, si tawi baaso no anndi so noddi a nottaako, aray ɓernde makko nden, aray nde huli. Kama anna fi dhalika, anndu wano woni kan no e nder ɗum ɗon, salagol nootagol noddaandu si ko baaso on noddi, no e nder muɗum naw'an noone min at-takabburi, mawninkinnaare. Wal kibru, mawninkinnaare, mamquutun, ko ko añaa. Ko ko añaa. Yani, añe goɗɗo na karaha. Yani, ko maktu ko yottagol ko moninta. Wona ko moƴƴi. Wa mimma yurwa, no jeyaa e ko filla, fi ijabati da'watil faqiri, fi ijabagol noddaandu baaso si noddi, fi ijabati da'watil fuqara'i, fi nootagol noddaandu waasuɓe si noddi. Anna al-Hasan ibn Ali, wonde al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, marra bi masakina, o rewino ka miskinɓe. Wa qad nasharu kisaran ala al-ardi. Tawi ɓe weƴƴiti kisra, no wonɗo janngoɓe Sudan, ma annduɓe Sudan. Kisra ko ñaametee moƴƴinteeɗo ngawri, ɓe waɗa, no wayi wa mouchoir on, ɓe waɗay ko hayre no ɗewli haa feƴƴi. Ñaametee maɓɓe ɓurɗo hittude noon kamɓe. Ko ɗum ɗon ɓe monda koy, ɓe taƴa, ɓe hara, ɓe waɗi wa ko maafe ma suppu ma ɗuma, ɓe julla toon ɓe ñaama. Ɓe maana, no wi'e on Kisra. Si tawi ko Kisra, haray kono. Amma Kisaran, oɗo, ɗo haray ko kuntoy, kuntoy bireedi. Iɓe saakiti ɗum alal ardi ka leydi, ɓari kuntoy, no gasa kuntoy bireedi, maa sifa kuntoy ɗum ɗon, ɓe wallini ɗum, weƴƴiti ka leydi haa gayni hibbi ɗon. Wa hum ya'kulun, hiɓe ñaamude. Wa qala lahu, ɓe inni mo, "Halumma ilal ghada." Aw, bismillah, aray ka coƴƴa, seene nafo ɗon. Yabna binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Yabna binta Rasulillah. Ko an yo ɓiɗɗo, ɓiɗɗo sonna, ɓiɗɗo debbo Nelaaɗo. Faqala, o maaki kanko Alhasan, "Na'am, awa. Inna Allaha la yuhibbul mutakabbirin." Allah yiɗaa mawninkinniiɓe ɓen. Wa nazala an baghlatihi, o cippi e mbampuccu makko ka o waɗinoo ɗon, wa akala ma'ahum, o ñaamidi e maɓɓe. Miskinɓe, no weƴƴiti sufra, waɗi kuntoy bireedi, maa kuntoy on Kisra, Sudan. Fof ko farin moƴƴinira, kono ko ñaametee ɓe toowa martaba haa. Kadi kaka leydi weƴƴita niɓa. Miskinɓe tun kadi. Kono alaali o cippi, o jooɗi, o ñaamidi e maɓɓe. Naam, ɗum ɗon holli ko jikkuji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗin o ƴetti. Tati on, Allah yufarriqa fi tijabati bayna ba'idil masafati wa qaribiha. Wota o senndindir kanko noddaaɗo on ka nootagol invitation on hakkunde o distance mum ɓatti e mo distance mum woɗɗiti, yani hakkunde ɓattiiɗo e woɗɗitiiɗo. Si ko ɓattiiɓe ɓen takko ɗon, on tigi yahay, kono si ko woɗɗitiiɓe ɓen o yahata, o yo yahu. Wa in wujjihat ilayhi da'watani, si tawi fewtinaama e makko noddaanduuji ɗiɗi, ko honno watta? Invitation, oɗo addi invitation, oɗo addi invitation. Hombo o noototo? Ajaba sabiqata minhuma, o noototo attiiɗo on e ɗin noddaanduuji ɗon ɗiɗi. Wa atadara lil akhari, o ngantinano oya. Oya on na, jooni aray, o yaafoto ɗan hari woɓɓe goo attike on, ɓay non fof no feppi ko ñalaande wootere, ko sa'a gooto. Yo wata sennditaade mum e feccere ɗiɗi, feccere goo yaha ɗo, feccere goo yaha to. Jooni ɓeeɗa attike, mi nunnanii ɓe. Jooni yaafee lan onon. Hay naa mi won feewo, naa mi nunnuɗo, haa mi gayna mi firta ɗo, mi yaha ka mooɗon ɗo. Ɗum noon hay si ko miskiino on atti addude kon. Kono noon, si tawii ko waaɓe wano yette bariiɓe ɓen. Si tawii jooni miskiino on attike noddude, awa jooni aray yo min faala yo seeno ɗo. En jogii ɗo denna bo. Awa, patron ko kadi noddu, mbeɗa jogii ɗum en ka denna bo ɗo e on leera ɗon. He, ari ɓen, onon kadi, awa ɗo ara ko onon habbaaka. Awa, accu nodde, mi wino mi yahay kono jooni aray ɗon, mi ɗumannaaki, mi hettaaki. Ara ka tan ini reedu no ɓura heewde ɗo. Anndi, wallahi, ɗaɓɓoowo aduna, jogii problème. A faala aduna. A faala e yimɓe aduna ɓen yo ɓe yiɗe. A faala kadi yo Allah yiɗe. E yimɓe Allah ɓen. Karan ɗum no metti, no metti tumbidirde. Ko waɗi ɗum ɗa ko woɗa ɗum ɗa fayda. Ko welata ɗum ɗa ko welata ɗum ɗa. Allahumma musta'an. Nayi on, Allah yata'akhkhara min ajli sawmihi, wota o tultuma o leeta, o nenna yahugol ngol sabu fii mo hoori. Bal yahduru, bal accu yahdura, yahduru accu kan o tawete. Fa in kana sahibuhu yusarru bi aklihi aftara. Si tawii jon haaju on no weltora ko o ñaamata kon, yo taƴu o ñaama, o weltina siɗɗo makko on. Li anna idkhala sururi ala qalbi al-mu'mini min al-qurabi. Sabu naadugol weltaare e ɓernde julɗo, ɗum ko e ɓattorɗum Allah non, ko dewal ɓattorgal Allah. Si tawi naamu korka kam, jooni ko korka naafiiɗo, wona e wode na korka farilla de. Korka farilla, en anndi ko suumaye, ma hara ko kaffara, ma hara ko fodaari. Si ko ɗiɗo, ɗi fodi Allah hannde mi hooray. Nadartu lillahi an asuma gadan. Mi fodi Allah, mi yettani Allah engagement, garanti janngo mi hooranay mo. Ɗo ɗum noon so aray waɗi kon tigoy, noon taƴataake. Ko si ko sawmu naafila, hoorgol naafila tun. Ɗum noon ko dewal ngal tawata ngal yawtata waɗɗo ngal o. Ko e makko ngal haalata. Al ibada allati tata'adda Laawol kisal ko hiya al afdal wa hiya al muqaddama ala al ibada al qasira. Dewal ngal tawata nafoore mum, intérêt mum, feñƴay waɗɗo on yahana woɓɓe goo. Ngal dewal ɗon no yeeso, no ardinaa ko ngal ɓuri e edi e hoore dewal ngal tawata moƴƴere mum ko hattata ko waɗɗo on ɗum. Korka kan, njoddi muɗum, nafoore mum e kolton ko goo ko an hoorɗon an ɗum. Nafa e goɗɗo e mum. Kono jooni goɗɗo noddiima, jikke himo yiɗi ya ñaaman mo, o ñaamete makko. Tawa ɗum no weltini mo hara. Himo weltori no moƴƴi. Kon ko weltiɗo jooni woni a waɗi dewal, dewal ngal, ngal nafi goɗɗo. Ko ɗum waɗi aray si ɗin ɗum ardi ɓiƴondirgol tawi be goɗɗum e mo ƴettete dewal ngal tawata nafoore heɓoto nokkeeli ɗiɗi. E hoore dewal heɓo nafoore tawa ko sengo wooto heɓoto. Ko qaayida noon, yaajuɗo noon. Ko ɗum waɗi so ndaari wano ka kaffaaraaji, ko heewi kon kaffaaraaji ɗi tawata. So a waɗi kaffaara on, a nafa e goɗɗo, ko ɗum ɗon ardina e ɗi kaffaara, so a waɗi mo tawa ko naforno ko e ma an hatti. Ka kaffaara wondoore, o fuɗɗorata ko rindingol. Rindingol ngol ko dewal ngal tawata wonaa rewɗo on tun heɓata nafoore mum. Mo a rindini, an a heɓi baraji rindingol ngol. Rindinaaɗo on heɓi nafoore jooni, o hetti hoore makko, o geray ko faala, wonti yette barijo, na o yette sojo ande kadi. Defa, nafi, si ko heedi ɗo ñammingol ngol. Ñammingol miskinɓe 10. Ɗon kadi an ñamminɗo on a heɓi baraji ɗin, ñaamɓe ɓen heɓi baraji ɗin. Si ko holtingol kadi wanno. Ko ɗum ɗon si a ronki ɗum ɗon fof, inna fa siyamu thalathati ayyam. A jooni rewtu ka ɓandu. Hoora balɗe tati. So a hoori, hombo naftorta? Hombo wiyata albarka ko horuɗaa ko? Gooto wiyata. Naam. O wi, wa illa, si tawi on tigi o ñaamaali, o tawi fayda oya, o laande ma hara himo ŋati haa fiya ñaamu, da'a lahum bi khayrin. O toranooɓe moƴƴere, toranooɓe Allah o ko ɓe moƴƴere. Li qawli rasuli sammakum la sallallahu alayhi wa sallam, "Idha du'iya ahadukum," si goɗɗo e mon noddaama e haaju, "falyujib," yo nooto. "Fa in kana sa'iman," si tawi himo hoori, "falyusalli," yo du'o. "Wa in kana muftiran," si tawi ko taƴuɗo, "falyat'am," yo ñaam. Wa qawli, konngol makko sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, "Takallafa laka akhuka wa taqulu inni sa'im." Musiɗɗo ma on yanganike ma, takallafa ko tampugol, ko yangagol. O yanganike ma, o tampi, o soodoyiɗa, o addiɗa, o defi ɓeyngu makko, ɓe fof ɓe ngulama, ɓe tampi. Haa fiya a ñaamo, weltoɗa, du'anoɗa ɓe. Wa on tuma taqulu ya inni sa'im, miɗo hoori goy. Bonni ɓe yangi. Naam. Jowi on, an yanwiya bi ijabatihi ikrama akhihi al-muslimi li yusaba alayhi. Ko nde o anniyoto nootagol ndu noddaandu ɗo, o anniyo ko o nootol ko fii teddingol siɗɗo makko julɗo on, Fii yo heɓu baraaji ko nooti noddaango ko ɓay golle ɗen fof ko ɗe yoɓirtee ko embere annuyee on. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Golleeji ɗin ko taskortee yoɓee ko annuyeeji ɗin. So a yahii tun jooni fii ñaamugol tun, a ko yaala ko fii ñaamugol. A alaa baraaji, e so a ñaami, naam, kono alaa baraaji. Kono a anndi ke jooni miɗo yahude sabu weltingol o musiɗɗo an, nooto noddaandu makko ndun, o yi'ammi ka haaju makko, o heɓa welo welo ɗo, so a yahi haray hiɗa jogii baraaji. Li khabari innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Iz tawde binniyati salihati yanqalibul mubahu ta'atan yu'jaru alayha al mu'min. Tawde ko sabu anniyee moƴƴo, huunde daginoonde nde waylitoo nde wonta ɗoftaare dewal. Tawa neɗɗo julɗo on, o heɓay baraaji e hoore muuɗum. Al mubah. Ko wiyetee al mubah, huwa ma udhina laka an taf'ala biduni amri. Ko wiyetee mubah ko ko newnanɗaa ya waɗu. Kono a yamiraaka ya waɗu. Ñaamugol, e yargol, e yiidugol e sonnaajo mum, ɗaanagol, fowtagol. Ɗum ɗo fof ko no dagani ma, kono wi'aaka bee waɗa. Ɗum woni al aadat. Aadaaji ɗin ko waɗirtee fii wonkii no faalaa. Ɗum ɗo ka lasili, naa dewal, so a waɗi a heɓataa baraaji. Fii a ɗaanike, maa fii a ñaami, maa fii a yari, maa fii a yiidi e sonnaajo ma. Ɗum ko haaju ma, ko an jogii haaje mum waɗi. Ɗum newnanaa. Kono si anniyee on moƴƴi, ɗum ɗon wontay kadi ɗoftaare, wontay dewal, tawa heɓay baraaji. Si neɗɗo o ɓanni, en janngiino ka fii ñaametee, o ɓanni o ñaami, anniyagol yo mi ñaamu o ñaametee ɗo, mi heɓa doole, mi waawa waɗde ngal dewal ɗo. Ko ñaamirɗaa ko anniyee waɗgol dewal ngal. Ñaamugol maa ngol tigi ko dewal. Mo yiidi e sonnaajo mum, himo anndi ko yiidi e sonnaajo makko on, kono mbela jo Allah okkoray mo e o ngal yiidigal ɗo geɗal. On hunjo Alqur'aan, on wona neɗɗo moƴƴo, on wona ɗum ɗo, wona ɗum ɗo. Ko ɗum o yiidi e sonnaajo on, naawi ko ɗum no faala, faale immike. Ɗo kadi hara yiidugol e sonnaajo on ɗum tigi. Ko Allah, ko Nelaaɗo makko, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqa." Wonde, "Wa bin niyyati al-fasidati tatahawwalu al-ibadatu ila al-adat." Si anniyee on kadi boni, ko wi'anoo ko dewal ka baraaji heɓotoo wonta e aada, gollaa tawa baraaji alaa. Jiim, a Jallo Jaa ko ɗo woni. Ko a o men da kono. Fi aadabi huduriha, neediiji tawegol e ngu konu, ngu noddaandu. Wa hiya, aranun ɗum, alla yutila al intidara alayhim wa yublighahum. Ko wota o juutin habbagol ngol haa o ɗenƴina ɓe. Wa alla yuajjila al maji'a fa yufaji'ahum. Yani so ari jooni, o ari o habbike haa imma o ñaami ko arannoo kon timmi, o wona kadi jooɗagol ɗon. O de, yubligu, o ɗenƴinay ɓe, kono jooni, kono ene ɗaɓɓana ɓe kadi goɗɗum, kono kadi aray, ɓe neeɓi ɗo jooni aray. Kono kadi, ɗaɓɓana ɓe noon kadi, yo ɗaɓɓana ɓe jiiɗa. Wala yuajjil al maji'a fa yufaji'ahum qabla al istidad. Wota o hawju kadi argol ngol, nootagol noddaandu, ado leere ka wi'aa ɗon, o juha ɓe, tawa ɓe lannaali heblaade tawa. Ɓe werna ɓe ɗa, ɓe ɗuman, jooni werna ɓe ɗa tawa. Ɓe ɗuman ɗon haa boɗon tawa. Ni, an ɓe ari law, jooni ko on watte. Ni, ɗaɓɓane ɗon tawa, ko ka on ɗo, ɓe ɗuman ɗon tawa. O wi, lima fi dhalika min adiyatin, sabu ɗum ɗo fof no e lorrugol nodduɓe ɓen. Ɗiɗi on, idha dakhala fala yatasaddaru al-majlisa. So naati, wota o wonu yeeso jonnde nden, fecca jooɗo yeeso. Tasaddara al-majlisa, sadru, ko wi'a ɓernde ɗo, wi'a sadru, ɓay ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni yeeso. Hayde Kadi si tawi a yii goɗɗo ko ɗo attuɗa yiide, heɗi ɓaawo ngon ngal. Ɓe nahnu sudurul qawmi. Mandotooɓe men, nahnu sudurul qawmi. Menen ko yimɓe ɓen, ko menen woni yeeso maɓɓe. Si yaltitaama taw, ko menen atte yiyeede. Wota o wonu yeeso jonde nden. Bal yatawada'u fil majlis, accu kan o yankinoto ka jonde, ka wi'a yo jooɗo, o jooɗo ɗon. A wi, ɓe joɗɗinimi ɗo. Ɓe ko yeeso to, yeeso ɓe to, ɓe jooɗo mum. Wa idha ashara ilayhi sahibul mahalli bil julusi, si tawi jon nokkuure nden sappanike mo jonde, fi makani, jooɗagol fi makani, e nokku, jalasa fihi, o jooɗo e nden nokkuure ɗon. Wala e faari o tawi mo ɗon de, o yaha o ɗaɓɓane hoore makko o jooɗoyo. Ma o wi'a min ɗo laawi nasibni ɗo, mi fodda e ɗo. Tati on, an yu'ajjila bi taqdimi ta'ami lid dayfi. Kanko kadi nodduɗo on, yo yawnu addugol ñaametee on jonna koɗo on de, li anna fi ta'jilihi ikraman lahu, sabu yawnugol addugol ñaametee on ka takko koɗo on, no e nder ɗum teddingol mo koy. Wa qad amara shari'u bi ikramihi, gondi waɗɗo shari'a o yamiri teddingol koɗo on. Khairul birri ajiluhu ka. Khairul birri, aɓe afdalul birri ajiluhu. Moƴƴe, ko ɓuri moƴƴude e moƴƴere, koko ari law. Pullo Fuuta yo si moƴƴere neeɓi tawa ñoore ka. Ha? Si neeɓi addaaka, neeɓi addaaka, ɓe muna jon. Yette bari ɓe ɓeyna jon. Ɓe noddina ɗum mere fof. Tawti goɗɗum ɓe prépare goɗɗum. Immi yaalɓe, mi yaali goɗɗum filta ɗo nan. Hein? O wi, lan maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Nayi on, alla yubadira ila raf'i ta'ami qabla an turfa al aydi an. Anndi neediji men Fuuta, buy e majji no hawrondiri e Islaamugol. Wota on tigi yawnu taw e ittugol, sortugol ñaametee on, haa juuɗe yimɓe fof taw iwa ka miranwal. Wota watto taw jooni ba, woɓɓe goo buy ɗum anndi ke o ara, o wi, "Acca hakke min pottina ɗo, acca hakke min pottina ɗo, acca min itta ɗo." La, acca hakke, acca hakke tawa min gayna min ke. Hein? Min tawaama nokku goo, ko sukaaɓe wonnoo e servude, ɓe ari noon tawi woɓɓe no ñaamde, ɓe sikki ɓe gayni, ɗum ɓe gaynaali. Ɓe wattanaali la, ɓe acci hakke min ƴettoro, ɓe acci hakke min gayna. An, on gaynaali? Ii, on reedi min gaynaali. Min gayni, min liɓa, min wallina kuyeroy koy. Anndi min jogii kuyeroy koy ɗo. Anndu golle makko gesaali. Idan wota on tigi yaaw ittugol ñaametee on haa juuɗe ɗen iwa e ñaametee on. Wa yatimma, timma faraagul jamii, gaynugol fow minal akli ñaametee, ñaamugol ngol. Fow mo ɓe taw ñaami haa yonni, maa lanni. Jowi on, an yuqaddima li dayfihi qadra al kifayati. Ko yo addan koɗo on embere ko yonata. Tawi mo anndi ko wa yette barijo gonɗo reedu, ha, taw addan mo seeɗa. Addu ko yonta so tawi no woodi. Hein? Idh taqlilu naqsun min al muru'ati. Tawde fanɗingol ñaametee on, ha, ɗum ko ɗuytugol mo ko bayaaga. Hein? Wa ziyadatu tasannu'un wa mura'atun. Ko ɓeydugol kadi ɗuɗɗina ha tasannu, ko wa'inkinnagol e yiingo. Ndaare, o wi, "At-taqlilu naqsun fil muru'a wa ziyadatu tasannu'un wa mura'a." Fanɗingol ñaametee on, hara no wawno ɗuɗɗinde, no anndi ɗum ɗo yonata ɓannanaaɗo on. O wi, ɗum ɗo ɗuytay mo ko bayaagal ɓannuɗo on. No gasa ɗuyta mo ko bayaagal ɓannanaaɗo on, haa o inna, "Ɗum ko belɗum ɗo woodi, awa to si no woodi ko ɓeydete." Mo ko ba muru'a, ko mo ko bayaagal, yani ko waɗugol, yani jogagol teddungal e waɗa piiji ɗi no ɗi haani waɗirde non. Tasannu, ko, yani, aslan, sunnu ko gollugol. Tasannu ko gollinkinnagol. Waɗirgol huunde yiingo, faaminkinnagol. E ɓe inna tagammus, ɓe inna tasannu, ɓe inna tadahur. Himo yaltinkinni, himo faaminkinni, himo waɗinkinno. Ɗum fof woni waɗinkinnagol. Ko waɗinkinnagol e yiingo. Wa kilal amrayni madhmumun. Ɗiɗo ɗiɗi non hino ŋiña. Jeego on, idha nazala dayfan, si neɗɗo on cippike ko o koɗo, ala ahadin e ka goɗɗo, fala yazidanna ala thalathati ayyami. Wota o feƴƴintinde ko ɗum balɗe tati, nani? Illa an yuliha alayhi mudifuhu fil iqamati. Sina hara, ñilkin ma honno wiyete, yuli finnu. Sina hara mo o koɗi on finnu mo, fiyo wonu ɗon aktara ko ɓuri ɗuɗugol balɗe tati. Laha finnugol ko, ani, jokko ɗum accu jandi, jandi an kadi, jandi. Ha, jeeja mo ɗon ɗumanno, o haray ella ala. Wa idha sarafa, ista'adhana li insirafihi. Si o yahay, yo dungino fi yahugol makko, tawen ɗo on to koɗo on, min yaali ɓe, taw ɓe yaali. Koɗo, min fodde maɓɓe to, hay ɓe waynaaki. Insirafu ko yahugol. Idan on tigi dungino, ko yoni hara min andu ɗo, awa min faala en du'ondir hara min faala ma waynaade. Laawol kisal ko Wallahi Islam jogi jikkuji laɓa. Ɓantal. Jeɗɗi on, an yushayya dayfa bil khuruji ma'ahu ila khariji al manzil. Ko nde o ɗowta ko ɗon nde ka yaltugol, o yaltida e makko haa o hewta yaasi galle ɗen. Li amali salafi salih dhalika, sabu moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɓe waɗino ɗum ko ɗum wonno golle maɓɓe ɗen. Ɓe ɗowtana ko ɗon haa ka dambugal. Wa li annahu dakhilun tahta ikrami ad-dayfi al-ma'muri bihi shar'an. Sabu ɗum ɗon no naati e nder teddingol koɗo yamirangol ngol ka sharia. Ɗowtugol mo haa o hewta ka dambugal, ɗum ɗo koye teddingol mo ngol jeya, teddingol koɗo on no yamira ka sharia. Kono so tawi o wayniri ka salon, awa, o jaaraama ni, mi rewta ɓen to fof. Hay ka, haa ka dambugal ɓe ɗowtaani. Aray teddungal ngal no manki. Jeetati on, an yansarifa dayfu tayyiban nafsi. Ko nde koɗo on yahata, hara wonki makkin no laaɓi, no welti. Wa in jara fi haqqihi taqsirun ma. Hay si tawi noon, e dogi e haqqe makko on, ɗoytagol seeɗa. Tawi wernuɓe mo ɓen, ma nodduɓe mo ɓen, ɓe waɗanaali mo haa ka o sikkunoo ɗon. Kono yo hara mo holni ɓe wonde wonki makki no weltori, ɓer ko heɓi ɗon kon ɗum ɗo yoni, alhamdulillah. Li anna dhalika min husni al-khuluqi, sabu ɗum ko e moƴƴere jikku jeya, alladhi, ngol moƴƴugol jikku, yudriku bihi al-abdu, jiya no hewtira sabu ɗum ɗon, darajata as-sa'im al-qa'im, daraja, martaba, hoorowo naafe, immo jemma, juula jemma naafe. Ko maana hadis o addi. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, jiyaaɗo o, neɗɗo no heɓi, hewtira daraja, immotooɗo jemma juula, waala juulude. Tawa oɗa kañum waalata juulude few, waala ɗaanaade. Hoora ñallal ngal, tawa oɗa kañum ñalla ñaamude. Kono o ñalloowo ñaamude waala ɗaanaade, no waawi hewtaade daraja oɗa waaloowo juulude, ñalla hoorude, bi husnil khuluqi, sabu moƴƴugol jikku. Allah okkore moƴƴugol jikku. Jeenay on, an yakuna lil muslimi thalathatu furushin, ko nde julɗo on marata ndaɗɗudiiji tati, buutuuji tati. Ahaduha lahu, goɗɗo e ɗin ndaɗɗudiiji ɗon ko kanko, dankungo ko kanko. Wa thanihima li ahlihi, danki ɗimmi kin ko fi ɓeyngu makko. Wa thalithu li dayfi, taw mari danki kadi tataɓi, no ko fi koɗo. Wa ziyadatu ala thalathati manhiyun anha, ɓeydugol non e hoore ɗiɗo tati, ɗum ɗon hino no haɗa. Li qawli rasuli, sabu maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, firashun lirrajuli, ndaɗɗudi goo ko gorko on, danki goo ko gorko on, wa firashun lil mar'ati, danki goo debbo on, ɓeyngu makko, wa firashun lid dayfi, danki goo fii koɗo on, warrabi'u lishaytani, danki nayaɓi kin ko sheytaane. Jogiiɓe noon chambre-uji, chambre-uji, danɗe, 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 no ɗon ɓe ñametee ɗum a woni toon. Allahu musta'an. Bi maana ɗo, so anno wiye jooni danɗe tati, ɗum ko tun rimata rewɓe nayo. Na ɗum so waɗi danɗe tati ɗon, kanko ƴetti danki. Ara noon ƴetti danki, luttuɓe heɓal danki. Ko ɗon wiyete ko ɗo heɓay danki ɗo, ɗum waɗay ko sama kala. Ɗaɓan ko ko ɓeydi e hoore, ko ɓeyngu nden haa ton jini kon. Bi maana ko Nelaaɗo faala hollude en ɗo, ko wonde si Allah yanyi hattike ma on, prépara nokku goo koɗo ka o tippo, ka o weera. Yo taw hara chambre no woodi, on no chambre spécialement ko fii si koɗo ari. Hein? Jooni noon wota accu chambre ji goo vide, ñiinana ni, yimɓe haɗo yimɓe no woodi, a luwinta, a luɓata, a watta e fus no acci ɗon ni tun. Biduni mubarrir, tawa na ella goɗɗo goo wonɗo nder ton mo annduɗaa mo yimɓe anndaa woni nder ton. Acca ɗum ɗon, ɗum nanara ko seytaane ko ɗon arta waaloɗaa no. Hein? Ñalorma o, jemma o. Ko ɗum woni ko faandaare, torki Allah yo Allah okkor ɗi neediji moƴƴi ɗo. Yo Allah faamin e diina kan faamu selluɗo. No arti kan gol ɗigol jaɓanen gol ɗen kon wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe lanndi o sellana sonnaajo keynguujo. Ka o heeni ɗon, ka o yaha o yeeya ka butiki makko, ii no sella. Keynguujo ko piiji nayi haɗa. Ko lutti kon fof ko daginoo kon, ko waɗaynoo ko dagii kon fewndo ka moodi makko wuuri, haray mo waawi waɗde. Daginooɗi ɗin fewndo ko moodi makko wuuri, no woodi o haɗa. O voyage gol. Sonnaajo keynguujo naa yo voyage de, si naa hara ko obligatoire, yo ñawndagol maa goɗɗum. Ɗimmun ɗum, wonaa yo waaloy nokku goo si naa ka suudu ka moodi makko maa acci mo ɗon, maadaama ɗon imo waawa wonde ɗon. Suudu moodi makko maa, moodi makko yoɓuɗo location, lannaali, no anndaa ɗon bandi arantaa mo ɗon maa ɗum ɗo, ɗum ɗo ella alaa. Ko yo waalo ɗon. Ɗammun ɗum wonaa yo cuuɗo, naa yo paro few. Taa yette ɓe yaha ɓe hawja, hawjo addugol haɓɓere gol. Nayaɓun ɗum wonaa yo feññin jaabagol arɗo ƴamugol, laɓɓina. Awa ɗo haray si Allah jaɓi miɗo habbi on, problème alaa. Ɗum ɗon, mo waawi, si goɗɗo ɓarindike, mo waawi kan kadi ɓarindaade. Goɗɗo inni, "Ah, ngara Allah no okkay noon sonnaajo sifa ma." Haray no accan feewi. Allah an ɗaɓɓa sonnaajo sifa maaɗa. Mi yi'ata. Ɗo, faamaama ko on non yette bari jom faala ka. Kanko ɗo inna, sonnaajo kadi mi dañi ni ko mara barki o, wano moɗon wiyata no faalaama, o inna goɗɗum goo. Ɗum ko noppi nayi, sonnaajo naninta ɗum. Ɓe hatta ɗon. Ɗon haray ella alaa. Ɗo non ko ɓarnetee koy, ko sonnaajo mo moodi mum maayi. Wonaa moodi mum acciti. Ara, accitande arnen waɗi mere dey. Parce que lande koy no arde woɓɓe no waɗde ɗum koy. Bal woɓɓe no feññinde. Ah, awa ɗo si tawi, ɓay Allah waɗi, Allah waɗi, Allah waɗi jooni o acciti. Ha? Awa ɗo haray jooni, haray problème. Amin ɗo haray ɗo, ɗa anndi ko yari, kaali ko ni hakkunde men ko. Ɗum no waɗde, no waɗi ɓen ɗo ni problème no foosi, miɗo anndi kadi woni ɓen ɗo, ɗo lanndal nde bamɓe ɗo. Anndude ko so tawi ko moodi mo maayi, ɗo wi'a hay so tawi kadi ko accitaaɗo tati. On kadi no waawa ɓarindaneede. Kan kadi o jaabo ɓarindagol, kono feññingol ngol dagaaki ka nder edda. Ko ɓe lanndi si tawi naatugol e paɗe ka berɗe sino sella. Si tawi berɗe ɗen ko barminta no toon, wano annduɗen berɗe ɗen ka meɗen gaa, haray mo itti paɗe toon kara han o yaltata hara koyɗe makko ɗen silaari ƴiiƴam. Si tawi ko noon haray no newnaa ka on tigi o ɓorno paɗe o naata. Kono si tawi noon ka lasri, naawni naata toon e paɗe. En anndi Nabi sallallahu alaihi wasallam yiino goɗɗo no ɓorni pettuji no dari e hoore gaburu. O wi'i, "Hey, ko an joom paɗe." Wota lorru siɗɗo ma o, o itti paɗe ɗen o bumi. Kono si tawi ko lorro tan toon haray, e on no wattade fii wota o lorro. Ko sonnaajo jogiiɗo maapaare, on no maapini mo hari ko golle. Mo heɓude kadi ka gollata ɗon, kono o janngi, o heɗi jannguɓe ɓen, haa o faami buy e diina makko kan. O ƴetti conci Lislaam inni yo sonnaajo ƴettu ɗin. O heƴi ka suudu. No Lislaam o wiiri non. Ɗon non moodi makko no faalaa mo naɓude leyɗe porto. O ɗaɓɓoya kaydi. No gasa piiji ɗin ɓeydoo, o heɓa. Jooni non no maapini mo, fii ɗaɓɓugol kaydi Erop ɗoo, maa ka leyɗe porto, kara han anngal fenaande ronkata naatugol e mum. Ɗon ko senngo. Senngo ɗimmo ngon, so yahay o ittay nigaabu. Ɗum kan, ka yahugol o ittay, ton yinndugol ka liyeeji public e nokkeeli buy ton, on tigi ittay. Jooni non haray, ɗum no maapini mo wonti fayda wa yiltitogol ɓawre ɓawre. Jooni non, ɓe o wulliti e mum ɓen fow, e siɓɓe makko, maa siɓɓe moodi makko, ɓen fow no fayda no ooñori wonde ko yo yahu. Ɓe inni ɗum ko daruura, ɓay ko feere alaa, jooni yo yahu. Moodi makko, ɓay no faalaa yo yahu, soyi e makko wonde mo faalaa sattinde, piiji buy wownooɗi waɗeede hakkunde maɓɓe, mo ɗuyti. Maanaa o weltoraa ko oya faalaaka yaade kon, ka raɓɓinde. Jooni non, o maapike ko honno watta. Ɗoo no annda, wano kaa makko on ɗoo. Tanjini si tawtaa mo ɗon woo, tawi Nelaaɗo no wuurno hara ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe. Ko ɓen non tawata mo wi'eede goɗɗo faalaaka yaade leyɗe porto, ɓay no gasa diina an kan wooda ko ɗuytii e mum. Tawa ko sabu ɗum ɗon tun. Yimɓe inna am tigi o feeti. An a faalaaka ngurndan. An a faalaaka ɓuttu. An a faalaaka ɗum ɗo, a faalaaka ɗum ɗo. Ka, kara han o heɓirta e siɓɓe makko, maa siɓɓe moodi makko, wiiɓe, "Ha, ko goonga ma nani." Wonu ga. Wi'aama goɗɗo, wi'aama yaw leyɗe porto. No wayi wa lawnun ɓe lawɓe si aljanna udditaama, goɗɗo inni mi naatataa. No ɓe ndaarira e mo non, on aljanna uddite haa gayna inni naatu, on tigi na min mi naatataa. Ɓe on sahaabaaɓe, no ɓe ndaarira e no on non, ko non hannde ɓurɓe ɓurde ɓen e men ndaarirta, goɗɗo wi'ee o heɓa opportunité yahugol leyɗe porto, o inna non, non min si mi yahi ton no gasa haray, hay si diina an kan fof mi perdataa, kono mi waɗay ton piiji ɗi tawata miɗo anndi ɗii ɗoo, ella no e majji si ko ganu mi wattaano ɗi, o yiltora sabu ɗum. Ɓe inna e oɗo o feeti. Ka, jooni sonnaajo on, tigi tigi on, moodi makko no foti hulde Allah, o ndaara. Si tawii ko o woni mo e naɓirde, ko tawde jooni o waawataa ton wonde e ɓaawo sonnaajo makko on. Ah, moodi makko no ga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jaka moodi makko no ga. Ɗo tawa jaɓu ɗum. O yaha ton fii honɗum? Ko pellet, so o yahay ɗaɓɓugol kaydi ton, ko pellet o waɗoyay fenaandeeji bus. O inna imma. O wowlay ɗo ko waɗaa. Ɓay so o yahii ɗo jooni, o wii, "Mi faala tun arde mi wona ga. Fii ga mon ga no ɓuri ka amen. Fii yo mi mutti. Kono non ka amen mi piyaaka ton, mi yennaaka, mi violaaka, mi waɗaa ɗum ɗo, ɗo wondi e moodi an. Meɗen heɓri heewande coƴƴo. Pellet ɓe jonta mo kay." Oɗo gorko, o falji. Ɓeɗo anndi naɓuɓe ɓeyngu mum buumiiɓe. Tawi on tuma ɗum wuri hay buumagol toŋaaka ton. Jogiiɓe moyen, fii yo yahu o fowto. O yahi o murtoyi few. O ƴetti niqaabu e jilbaabu, o bugi ɗum ka yiitere makko yi'ata few. Kono woɓɓe e no buy waɓɓe ɗum, woɓɓe e maɓɓe Allah artiri ɗum kadi fahin. Kono, sina Allah faabi o ŋattoya e honno. Ƴettugol sonnaajo mum inna yo yahu leyɗe porto o fowtoyo. An wona ga, wona kurkaaɗo, wona mbabba tawa alaa ɗo. Ɗum ko angal barkino. Angal barkino. Ko ɓen foddi wo ko yo sonnaajo yo murtu e ton few. Ko ɗum tun ɓe foddi, ko ɗum jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ɗum ɗo no ɓuri fodde o ɓuri misluha. Wallahu musta'an. Almuhim o sonnaajo ɗo yo jeeju moodi makko, ko ɓe wondu ɗo, ɓeru wo ko Allah arsiki ɓe ɗo. Ɓe wona ɗo, ɓe ne'a geɗalɓe maɓɓe ɓen, ɗo a waɗay diina no faaliraɗaa non, si wonaa hara ko an faalaa waɗde ko boni. Naa laamu forsete ɗum, wonaa luwaaji goɗɗi goo, ka woni hakkunde ɓeynguure maaɗa, ɗiɗa e jam. Wallahi, no ɓuri ko yahugol ɗo o waɗa penaale, o ittina mo nigaaku makko, o heɓa kaydi ton, o anndaa ko balɗe jelu o luttiri. Ɗo tawoya wonno serne ɗum, mayde tawaranino. Allahu musta'an. A on ɗo gorko ko mi jeejo, mi toriimo. Ko yo jogo ɓeyngu makko ɗo. O danko ɓeyngu makko, wota o naɓu ɓeyngu makko leyɗe fof ko fii heɓugol jawdi. Yo anndu, ndi jawdi no weli, kono diina kan no ɓuri ndi. Jikku moƴƴo on no ɓuri ndi. Rentaare nden no ɓuri ndi. Ko responsabilité mo Allah fawi mo on, fii dankagol sonnaajo makko on, wonda e sonnaajo makko on, no ɓuri ɗum ɗon fof. Ngam maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Te Alqur'aana ko wi'i, "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Hoɗine sonnaaɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Ka hoɗine sonnaaɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. Haray oɗo yo hul Allah, torki Allah yo Allah waɗu kulol Allah ka ɓernde am, waɗa ka ɓernde makko, haa o annda wonde ko ɗum ɗo woni ko o yamiraa kon telen ɓeynguure makko nden, Allah okkora mo yaajeende nde wende ɓutto teddungal haa o waɗa ɓeynguure makko nden wona duuɓi 10. Haray juulugol ka juulirde ɗon, si no dagii ka ko ɓe juulirde nde eggini. Karamokooɓe no yeddondiri moƴƴi non, nden kaburuuji ɗin si tawii ɗi waɗaama yeeso juulirde nden. Ko lunndagol maaku Nelaaɗo woni ƴettugol kaburuuji ɗin, e ƴettugol fureeji ɗin adda surra ka yeeso juulirde. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Tawa on juule hoore kaburuuji ɗin, wota on fewtude kadi juula. Si tawii kaburuuji ɗin waɗaama ka yeeso juulirde, haray feere alaa, juulooɓe ɓen ɓe fewta kaburu on ɓe juula. Si tawii maande kaburu on no lutti, maande kaburu on, a yi'ay tun anndaa ɗo ko kaburu on. Laawol kisal ko baɓɓe ƴi'e mayɗo on no ton. Karamokooɓe buy no wi'i sellataa juulugol ɗon. Si tawii no woodi nokku ka juule. Si tawii non alaa ka juule hay nokku e juulirde, hara yo on tigi juul ɗon malgré ɓay feere alaa. Ad-darurat tubihul mahdurat. So wonii feere alaa, ko feccere nden ƴettete. Lannda sakkitingal ngal, inchallah. Ɓe lanndi jooni peeraaji ko wona e waɗeede kon fewndo, sonnaaɓe yaha ka salon moƴƴintinno haa moƴƴa, na haa bona kan, donc haa bona. E bayanaaji ko wona e waɗeede ka peeraaji, honno yiiɗen e mum? Sonnaajo wonaaɗo e jommbeede, o moƴƴintinnagol fii moodi makko pet no dagi. E condition ji, yo taw ka o moƴƴintinnotoo ɗon, ka o moƴƴinetee ɗon, ka gorko janano yi'ataa mo ɗon few. Ɓaawo o cuɗaama, o paraama, o ŋarɗinaama, tawa kadi kon ko labaa ko moƴƴi ɗon, gorko janano yi'ataa few. Mumkin? No waawi wonde ka men ɗo. Ɗiɗon sharti. Ɓay hay wi'uɓe wonde yeeso sonnaajo wonaa awra, waɗɗaaki buumugol. Hay wi'uɓe ɗum ɓen, ɓe inni ko si tawi o ɓeydaali e ŋari ki Allah waɗani mo kin hay fus. Amma so o ɓeydii ɗon ŋari hun ko fanɗi woo ko fanɗi. Si ko maquillage, si ko laali, si ko kale, si ko ko ɗum, si ko yuɓɓa, si ko ko melta, si ko ko patta, haray waɗɗike buumugol ɗum ɗon few. Jooni non salonji ɗin ko heewi kon ka wona ka sonna ɓen wona e préparé ɗon ko yaasi. Haray yimɓe fof naata no yalta. Ɗum ɗon ko lumndagol goo. Ɗiɗo, si ɓe yahi Ko heewi kon haray, fof aray tinto ɗon ndaara. Fuleerji joɗɗinte, jomba gorko jooɗo, jomba debbo jooɗo, awa inne awa ko mariage islamique, aray mo tigi ɗo, tigi on point mort, tigi on, kam memminori wawi ko ɗum ɗumanno tun ɗon wiya, no, mo faala yo yi'e, imo, ani ko muradu. Sonnaajo, si o moƴƴintinnike haa mo anndi ɗo on no laba, ngo senngo ɗo, worɓe no faala yiide. Ko no gerdetee o ɗon wippitoto haa ɗon on yi'i, haa o holla yimɓe ɓen ɗum. Ko ɓuri heewude. Ɗum ɗo, ɗum ɗo naa Islaamu, naa ɗum mariage islamique o naa non few. Ɗi bayanaaji. Modification ji arino e majji haa min on mi yi'aaji hannde kadi fes. Waɗi ko faandanoo kon e majji wiino. Ɓe innum al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Ñaawoore nden yaaday e sabu mum on. Si sabu on arii, ñaawoore nden ara. Si sabu on iwii, ñaawoore nden iwa. Si tawii no hara, wano wonnoo law ka fuɗɗoode, karamokoojo on ara, fow jooɗoo heɗa, heɗo, heɗo, heƴa. Gooto alaa e jinndude. Sonnaaɓe wona feere, duhiiɓe wona feere. Alaa ligol ko njombuɗo e njombaɗo yo ɓe nelaaɓe waɗane taabal, waɗane fulerji, ko gorko on wonda e worɓe ɓen to, jiwo on wonda e sonnaaɓe ɓen to. Karamokoojo yewta, tentinii ko yowondiri e haqqeeji wonayɗi hakkunde gorko e sonnaajo mum, ɓay ko ɓuri ɗuuɗude kon yimɓe men ɓen, yimɓe ɓen anndaa haqqeeji resondirɓe ɗiɗo. Ko ɗum woni e fettinde galleeji ɗin. Yewta ɗon waajooɓe, waajoo heɗiiɓe ɓen ɗon fow, yo yimɓe yo hul Alla e ɗee dewle. Si ko ɗum nun haray, ella alaa, ɓay woɓɓe goo fayda reppataako sinaa wano non. Innama ko bayana on waɗe nokku kaari, juulirde kaariire, ko hakkilande maɓɓe yaata e ɗum few. Ɓe tumbondiraama o ko si ko mayde, si ko feere. Ko haray ella. Kono jooni, faandaareeji buy naati nder ɗum. Taway yewtoowo on no yewta ko kirɗingol, ko théâtre, no o ko a kanne, jiwoy no pari, no haɓɓiti, no wayi wa, a susta ndaarude, no pentiri hoore muɗum haa no jinde, no ukkondire, no jorde, no ƴawre, fayda ɗum ɗo ko buyndan ko sama kala, mi yaran ɗo few. Accugol ɗo ɓuri moƴƴude. Tawa won ko tuuni ko, maa ɗo min wanno bayana to, maa min wanno huunde kaari. Donc, piiji buy no nder to jooni, taa kamɓe fii mum ɓen, si ɓe anndi piiji gon nder to, ɗum ɗon fof min jooni mi yaano few. En tout cas, théâtre ji gon no waɗee toon. Théâtre ji ɗin, l'islam no critique ɗi moƴƴi. Imma haray fenaande no nder ton, awa ko oɗo woni, ko oɗo woni neene, oɗo woni ɓiɗɗo, ɗum ko fenaande, na neene na ɓiɗɗo. Oɗa woni baaba, oɗa woni moodi, oɗa waɗan ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum fof ko fenaande. Ɗum fof wonaa ko haani. Yani, na en faami diina kan, na en waɗu fenaande fii en faamu diina kan. En waawi faamu diina kan hara fenaande tawaaka few. Wiya, si tawi jooni gorko, jiwo, piiji goɗɗi ko waɗde no wano ka théâtre. Théâtre ji ko piiji wonɗi e waɗde, ko ɗum ɓe woni e waɗande yimɓe ɓen honno projecteur, comme contre projecteur. Ani yaltintinnangol yimɓe ɓen ɗum ɓay wonaa fof anndi. Jooni sukaaɓe goo no ɗaynude jiwɓe ɓen, fii hendagol jiwɓe ɓen, e no anndi jiwɓe ko miilaaɓe, wowlanaɓe ko ɓe faalaa ko min ko Amérique mi wi'e hecci hanki mi ɓaali, miɗo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko mi golloowo ɗum ɗo e ɗum ɗo, faamina tawa a foti maɗa hay kunna on ka lingi fuuto. Kono humbina ɗum jiwo haa o feeta, hendo mo waɗa ko faalaa. Donc, ɗum no waɗde